Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Naam, ha durus meɗen al-lugha al-arabiyya, en ɗon ha darsere 16ɓre. Nden darsere man ɗo ɗo jangina en ko larani haala jam'u. Wato to ɓe mbi jam'u ɗo, bana en mbiya be français pluriel. Wato jam'u ɗo, hande jam'u ha kalimaji, bana jotta masalan ha asma'ul ishara, ha dama'irji, jam'uji man ɗo. Wato, darsere man bo, o ɗon waɗi ngewta hakkunde Mudarris be Muhammad. Al-Mudarris wiyata, "Liman hadhihi al-aqlamu ya Muhammad?" Muhammad wiyata, "Hiya li ya ustaz." Wato moyjo, liman ɗo ba wi'ugo je moyjo, wato hande bindirɗi ɗiɗo. Aqlam ɗo jam'u qalam, bando bindirɗi ɗiɗi ɗo je moyjo, hadhihi. To, haɗɗo ɗo, aqlam kam, na ɗum kalima mu'annasa. Amma ha takdir, ha luga arabiya ɗo, jam'u taksir, jam'u taksir, jam'u bangaɗo, jam'u kay meta jam'u taksir, bana jam'u je ɗo ɗo, hande al aqlam ɗo. Ko waɗi ɓe ƴewta ɗum jam'u taksir bo sura mufrad on waylititta. To sura mufrad wayliti banni, ɓe wi'a ɗum wato hande jam'u taksir. Ngam jam'u muzakkar salim ma maran waw be nun, malli ya be nun ha ragare muɗum. Jam'u muzakkar salim. Jam'u muannas salim bo maran alif be ta ha wato hande ragare muɗum. Ko lutunon bo ɓe wi'an ɗum jam'u taksir. To jam'u taksir bo to na ɗum marɗum hakkilo, na ɗum ɓi Adama, wato, ɓe yewtiniran ɗum be lafzu, wato mu'annas. Ni kam a wi'a aqlam ɗo, a wi'a hadhihi. Ko waɗi a wi'a, ko waɗi wato hande al aqlam man ɗo ɗum mu'annas, ngam wardi be hadhihi, ngam warti ɗum mu'annas. Wato kala ha a tawi jam'u taksir, ɗi gayri aqil ka pat, wato hande a considera ɗum bana to ɗum ismul mu'annas, yani ɗum inde wato hande mu'annas kadi. To nden nde o wari jabugo, Muhammad wari jabugo, o wiyata, "Hiya li ya ustaz." Wato bindirɗi man ɗo ɗi am, ya ustaz. Hiya li, nayi, o wi'i huwa li al aqlam, malli ma hum li, innama hiya li ya ustaz. To mudarris wiyata, "Hiya jamilatun jiddan." Wato hande bindirɗi man ɗo ɗi boɗɗi masin. "Wa hadhihi al kutubu al jadidatu a hiya laka?" Nayi ha ɗo bo, "Wa hadhihi al kutubu." Yani, al kutub, hay ɗum jam'u kitab. Kay man ɗo, jam'u kitab. To, ay, amma o yewtiniri ɗum be hadhihi dow ɗum mu'annas. Nden o windi ha yeeso man ɗo al jadidatu. Nayi, dow sura mufrad mu'annas. To banni on jam'u taksir je gayri aqil, kay man ɗo, banni ɓe hudirta be majum. "Wa hadhihi al kutub", a wiyata "wa haula'i al kutub", ngam wato hande al kutub jam'u, nden a waylita a wartira hadha malli bo, hadhihi man ɗo a waylita ɗum haula'i ɗon, a husnira be hadhihi. A wi'a, "Wa hadhihi al kutubu al jadidatu a hiya laka?" Sai Muhammad wiyata, "La, hiya li Hamidin, hiya li Hamidin." "Aina dafatirukum ya ikhwan?" Wato hande toy, wato hande dafatir, dafatir ɗo ɗum kayeji, jam'u daftar. "Aina dafatirukum ya ikhwan?" Mudarris ƴami banni, nden Ali wiyata, "Hiya huna ala hadha al maktabi." Ɗum ɗon ha ɗo, ha dow wato hande dow maktab. Tamarin, o wiyata, "Ta'ammal al amthilati al atiya." Taskitit kadi amsilaji ɗiɗo ɗi o waddante ɗo. Nda mufrad ma no a wirta feere, al jam'u bo no a wirta feere. Wato o wiyata, "Hadha talibun jadidun." Ayi, "Hadha talibun jadidun." Ɗo mufrad, ɗo mufrad, ɗo mufrad. O wiyata, "Huwa min Amrika." Ay, "Hadha talibun jadidun." Nden "Huwa min Belgique" kadi, "min Belgique." Wato ɗo fukarajo keso daga leddi Belgique. Ha, to na, noy to a wartiran ɗum jam'u, no a wirta, a wi, "Haula'i tullabun jududun." Ayi, haula'i ma jam'u hadha, tullab bo jam'u talib, jududun bo jam'u jadid. To, huwa go bo war jam'u mako warti hum, "Hum min Belgique." Ayi, "Hum min Belgique." Donc banni a wartirta jumu, yani jam'uji man, banni ɗum wayltitta. To, ha ɗo bo fayin waddi fayin al mufrad. "Hadha kitabun jadidun." "Hadha kitabun jadidun." Ayi, hadha ɗum mufrad. Kitabun mufrad, jadidun bo mufrad. "Huwa min Belgique." Wato deftere nde ɗo hesre, kayre wonno daga Belgique. To jam'u man no a wirta? To, haɗɗo ɗo, na bana je hattogo. Talib kana yi ɗum goɗɗo marɗo hakkilo. To ha ɗo ɗo bo nde na ɗum hunde, nde na ɗum ɓi Adama, to jam'u mako no a wartirta hadha ɗo a wartira hadhihi. En Kitab go a wartira kutub. Ayi, a waɗi hadhihi kutubun. To babal judud go a wartira ɗum jadida dow mufrad muannas. Ni kam, wato jam'u taksir kam, li ghairi aqil kam, o ɗo huude bana to o mufrad muannas. Banni a hositirta mo. Jotta masalan, to a wi'anno, na a wi'anno wato hande, hadhihi madrasatun jadidatun, masalan. Na a wi madrasa ɗum mufrad muannas, to banni a huudirta be jam'u taksir ka pat, ha a tawi ɗum pat, a huuda be jam'u taksir ɗo, bana to o mufrad muannas, banni a huudata be maako. Hadhihi kutubun jadidatun. Hiya, na a wi hiya min Baljika. To ɗo banni a huudirta be jam'u taksir li ghairi aqil. Wato jam'u taksir ma, jam'u je wa'i banni. Wato jam'u je wonay jam'u muzakkar salim, je wonay jam'u muannas salim. Kayum ɓe wiyata jam'u taksir. To jam'u man ɗo, banni a huudirta be majum kadi. Hawwil al mubtada'i fi kullin min al jumal al atiya ila jam'in. Misal, hadha baytun, hadhihi buyut. Ha, to, ha ɗo o wi'a waylita mubtada'aji ɗo, wato hande a waylita ɗum a wartira ɗum jam'u. Ha kala jumlaji ɗi warata ɗo, a waylita ɗum a wartira ɗum jam'u. Masalan, to a wi hadha baytun, to a yiɗi wartirgo ɗum jam'u, a wi'a hadhihi buyutun, a wi'ata ko haula'i buyutun. Ngam jam'u taksir, kayum ɗum bana mufrad muannas, a wi'a hadhihi buyutun. Hadha najmun, a wi'a hadhihi nujumun. Hadha darsun, hadhihi durusun. Hadha qalamun, hadhihi aqlamun. Hadha babun, hadhihi abwabun. Hadha nahrun, hadhihi anharun. Hadha jabalun, hadhihi jibalun. To en mbi jibal, jabal ma wato hande hosere, jibal bo wato hande koseje, jam'u jabal man kadi. Hadha kalbun, hadhihi kilabun. Hadhihi kilabun. Ta wi'a haula'i kilabun. Hadha bahrun, hadhihi biharun. Biharun bo jam'u baharin man ɗo. Hadha kitabun, hadhihi kutubun. Hadha himarun, hadhihi humurun. Wato humurun jam'u himar. Hadha sarirun, hadhihi sururun. Hadha daftarun, hadhihi dafatiru. Yani dafatir ɗum yaari ɗum jotta ɗo. Hadha maktabun, hadhihi makatib. Hadha funduqun, hadhihi fanadiqu. Yani fanadiqu. Ani wa sallam ɗo ɗum wato hande hotel. Yani funduk ɗum hotel. Fanadiq bo jam'u funduk. Hadhihi sa'atun, hadhihi sa'atun. Hadhihi sa'atun, hadhihi sa'atun. Hadhihi sayyaratun, hadhihi sayyaratun. Hadhihi ta'iratun, hadhihi ta'iratun. Na yi jam'u muannas salim pat, to o wonay, to o woni li ghairi aqil, kanko fu wato hande a hudan be maako dow o mufrad muannas. Jam'u bana jam'u taksir be jam'u muannas salim, to wonay wato hande, to ɗi wonay aqil. Yani to ni woni ghairu aqil a hudan be majum, bana no mufrad muannas. Dhalika najmun. A wi'a wato hande tilka nujumun. Yani tilka, ngam dhalika ɗo muannas maako tilka. Tilka nujumun. Tilka sayyaratun. A wi'a tilka sayyaratun. Ashir ila al asma'i al atiya. A sappa ha inɗe je warata ɗo bismi isharatin munasibin lil qarib. Inde wato hande munasib, ismu ishara je munasib ha ɓadiɗo. Hadha, hadhihi be haula'i. To ni kam nda ɗo rajulun ha aranno. A wi'a hadha rajulun. Haula'i rijalun. A inde ɗum jam'u je himɓe marɓe hakkilo, a wi'an haula'i. Ba kalbun ɗo a wi'an noy? Hadha kalbun. To jam'u man a wi'a hadhihi kilabun, a wi'ata haula'i kilabun. Hadhihi durusun. Haula'i mudarrisuna. Na yi ha ɗo kam ɗum mudarrisun, janginoɓe. Haula'i a wi'ata. Haula'i akhawati. Haula'i akhawati. Ɓe ɗo ɓe derɗiraaɓe am. Hadhihi aqlamun. Ɗum hadhihi a watta. Hadhihi aqlamun. Hadha kitabun. Hadhihi sayyaratun. Hadhihi sayyaratun. Ɗum jam'u muannas salim be mufrad muannas salim pat, wato to a hudan be ɗum waɗa hunde woore, to ɗum ghairu aqil kam, wato ɗum mufrad muannas tan. Hadha himarun. Hadha himarun. Hadhihi kutubun. Hadhihi humurun. Hadhihi aynun. Wato en mbi kala hunde nde waɗi ɗiɗi a ɓandu goɗɗo pat, wato hande gotel man ɗo muannas. Hadhihi ɗum kalima muannasa. Hadhihi aynun, wato ɗo yitere. Hadhihi tabibatun, haula'i tabibatun. Haula'i tabibat. Ashir ila al asma'i al atiya bismi isharatin munasibin lil ba'id. Ha ɗo ɗo bo, ɗum inde ismu ishara lil ba'id. A wata ɗum ha babal wato hande ha yadata. Je aqil be ghairu aqil. To, talibun a wi'a hadha talibun. Ha, tullab bo a wi'a haula'i tullabun. Najmun bo a wi'a, na non, wato hande no o wofi seɗɗa. Ɗum zalika be tilka be ulaika. En ɗo hutindira ɗum bana to ɗum hadha. Alhaali bo, ɗum zalika, tilka be ulaika. To ni kam ha talibun a wi'a zalika talibun. Ha tullabun a wi'a haula'i, zalika talibun. Ha tullabun a wi'a ulaika tullabun. A najmun go a wi'a ne, zalika najmun. To ha nujum bo a wi'a tilka nujumun. Ha ɗo bintun a wi'a tilka bintun. Banatun bo a wi'a ulaika banat, ngam ɗum jam'u. Ulaika banatun. Darrajatun a wi'a tilka darrajatun. Darrajatun ɗum jam'u kañum fu, amma li ghairi aqil a wi'an tilka darrajatun. Hadha, zalika sarirun. Zalika sarirun. To ɗum surur, jam'u sarir go a wi'a tilka sururun. Tilka sururun. Ha ɗo bo tilka dajjajatun. Tilka mudarrisatun, ka pat mufrad. Mudarrisat bo a wi'a ulaika mudarrisatun. Hajjun, ɗo bo hijjowo, a wi'a wato hande zalika hajjun. To ɓe ɗuɗɓe a wi'a ulaika hujjajun, ulaika hujjajun. Masjidun, a wi'a zalika masjidun. Nden sayyarat, a wi'a, yani, tilka sayyaratun. Asma'ul isharati lil qarib al aqil. Asma'ul isharati lil ba'id al aqil. Wato inde je sappugo ha ɓadi ɗum, amma je marɗum hakkilo. Ndano ɗum wonata. Ha wato ande asma'ul ishara lil ba'id bo, je aqil man kay fu ndano ɗum wonata. To a wi hadha talibun, jam'u mako a wi'a haula'i tullabun. Hadhihi talibatun, jam'u mako a wi'a haula'i talibatun. To, ha ɗo bo a wi'a fahin, zalika talibun ulaika tullabun. Tilka talibatun ulaika talibat. To jotta kam, asma'ul ishara lil qarib ghair aqil. Wato hande wala hakkilo, na ɗum ɓi Adama. Asma'ul ishara lil ba'id, je ba'id, wato je dayi ɗum, ghair al aqil. Kayum bo, masala wi'a hadha baytun, hadhihi buyutun. Nayi, ta wi hadha baytun, hadhihi buyutun. Buyutun ɗo ɗum jam'u, amma jam'u taksir ghair aqil. E ghairu aqil ɗo a huda be mako ba to mufrad muannas, a wi'a hadhihi buyutun. A wi'ata ko haula'i buyutun. Hadhihi sayyaratun, hadhihi sayyaratun. Ɗon ayi ha ɗo fu ɗum mufrad muannas, yani a huda be majum banni. Ta wi'a haula'i sayyarat. Zalika baytun, tilka buyutun. Ayi, zalika be tilka. Tilka sayyaratun, tilka sayyaratun. To ngam majum kadi en timmin darsere men 16 wabre. Inchallah, en tammi hosugo darsere 17ɓre man. Wato hande, darsere man nde dammunde, foti wato hande en hosa nde kayre man ɗo, darsere 18ɓre man ɗo, en janga nde. Ɓawo ton kadi to en ƴummi, en ƴummita ha darsere 18ɓre kadi, inchallah. To o wi'ata, ha darsere 17ɓre man, abwabul masjidi maftuhatun. Abwabul masjidi maftuhatun. Ha ɗo ɗo bo ɗum jam'u man. Ala kulli hal, mi tawi ndikka en hosira ɗum darsere, darsere. Ngam darsere ndere man ɗo bo nde ɗon mari haaje nde wona mustaqil, ngam heɓa nde famte boɗɗum, ta nde hawte be darsere to man ɗo. Ngam majum kadi Jawmirawo subhanahu wa ta'ala famnu en. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.